Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Naam, Ustaz. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Haray, machallah, on du'anaama, on weltanaama batte yewtere nden. En torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah yoɓu on ñande woni jawdi e ɓiɗɗo nafata. Yo Allah subhanahu wa ta'ala on waɗan on joddi aljanna, waɗa men menen kadi nanayɓe suɓa ko ɓuri e moƴƴude ko on huutora. Amina ya Rabbi. Naam, Ustaz, mi anndaa si ɗon mari tan hara so tawi fii lande ɗen seeɗa. So tawi hara tan heɓoto ɗon seeɗa, inchallah. Inchallah, ɗe waawi ƴedde ɗon seeɗa, yeru ko annduɗen ko jaabuɗen. Na musidɓe julɓe tedduɓe, haray no nanirɗon non, haray Ustaz Abdallah e yewtere nden ko ɗo woni ko ɓe hattini nde, kono haray kala marɗo landal no waawi waɗde *61, ko ɗum woni étoile 61. Inchallah, ɓe jaabano en mbele ko Allah subhanahu wa ta'ala on newinana ɓe o, bi isnillah. Mi udditana ɗo adiiɓe waɗde ɓe, inchallah. Naam, assalamu aleykum. Ɓe numéro mum sakkitori 176. Assalamu aleykum. Oy, ko 732. Assalamu aleykum. Aleykum salam wa rahmatullah. Naam, Ustaz en no jenti on ɗo. Assalamu aleykum, Ustaz en. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. On jaaraama, men nani yewtere nde, yo Allah yoɓu ko ɓuri e moƴƴude. Haray ko woɓɓe goo no mi landanooɓe. Wano jooni, haray ɓe miijino kamɓe ndu lewru suumayee ɗo, ɓe mari suudu, e yimɓe wonɓe ton ɓen non, haray ɓe faalano okkude ɓe luwayee on ndu ɗo lewru. Jooni non, woɓɓe goo no ton, si a okkii ɓe nde wootere, ɓe yoɓataa hannde kadi. Haray ɗum ɗon kadi, ɓe wi'i haray ko honno ɓe duwaa gerdude. Walla haray ko yahoygol huissier gerda on tigi fii yo yaltu, o yoɓataa, o yaltataa. Bismillahi rahmani rahim. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Haray ko adii kon no woodi système ji goo ɗi alaa ka meɗen, wonɗi ka leyɗe portooɓe ɓen ga, sikki tun haray hino gasa hiɗi haani waɗeede ka meɗen, ko wiyetee kon contrat. Wano ka leyɗe ga, no gasa wano ga ka leyɗe ga wonɗon, so a naatay ɗo e suudu, a waɗay lebbi ɗiɗi garantie, ɗin ɗon ko waalotooɗi, jooma galle ñaamataa ɗi, luwɗo on kadi o ñaamataa ɗi, o yoɓa lewru wooturu kadi. Ɗin non ko so tawi goɗɗum arii bonugol ka galle ton, maa wonii lewru ndu o yoɓaari, lebbi ɗiɗi o yoɓaari, o jonne préavis, haray yo yaltu. Jooni non si on contrat ɗon waɗaama hannde kadi, hewtii ɗi winndaama, wallinaama kaydiiji ɗin, si yehii wonii lewru o yoɓaari, hara naa an woni ko okki mo, a waɗ jonnay mo préavis. A, haray de so a yoɓaari lewru arooru, haray no falta galle ɗen. Leyɗe sariya, yaha wullitoo ka laamu. Jooni non, si tawii o yoɓi, a okkii mo lewru wooturu, a yetto mo, haray nduu lewru suumayee ɗoo mi okkii ma, nduu ɗoo pet woni ko mi okku ma, ammaa luttuɗi ɗin haray miɗo faalaa kadi njoddi an ndin. Haray kadi yoɓugol ngol, wano ka wonɗen gaa, ko yaa yoɓu si waaloɗaa. Ko tuma yoɓuɗaa haa gasiɗaa, après non si consoma. Haray on sariya ɗon himo haani hewtugol ka meɗen, kala naatayɗo naata e hoore ɗun ɗon, on ɗon haray fii jooni on tigi anniyike ɗun okkugol ɓen ɗon fof, wata firtir fii ɗun. Goɗɗo accirtaa ko moƴƴi kon sabu bonɗo gooto, o waɗirtaa kadi ko moƴƴi kon sabu bonɗo, o ronkirtaa waɗugol ko moƴƴi kon kadi sabu aaden bonɗo gooto. Haray yo okku ɓe fof maɓɓe, o yeetoo ɓe kadi ko lewru suumayee ndun, si ɓe yoɓoyaari ɗun ɗaa, himo waawi ɓe yaltinde, hara o mari sariya muuɗum, ɓaawo o jonnude ɓe préavis, maa o wullitoo ka laamu, wallahu a'lam. Haray non ɗon on tigi no waawi ƴettude accugol haa ɓe yoɓa, ƴettoya mbuɗɗin okka ɓe? Ɗon piiji ɗin, innamal a'malu ko binniyaat. Naam. Wano jooni on tigi no waawi ɓe okkude ka sabbordu suumayee, ɓe jonna ɓe ɗi no ina jooni mi okkii on nduu ɗoo, fii ko ɓe yoɓoya ka suumayee. Maa ɗun si ɓe yoɓii sabbordu suumayee ndun haa gasi, inna bon suumayee on ɗoo, hay so yoɓaari mo, ɗin ɗoo waɗeeɗi sunna kati mooɗon, hino sella. Sa accu haa ɓe jonnu ma, jonnitoɗaa ɓe, si a innu ɓe kadi wata ɓe yoɓu, fow e muuɗum, si wonii anniye ko fii suumayee on, haray baraaji ɗin timmi, inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullah. On jaaraama, yo Allah yoɓ. Yo Allah ɗuɗɗin sifa mooɗon, inchallah, ittanay ɓe julɓe ɓen annde. Allahumma amin. Naam. Naam, ɓe numéro mum sakkitori ɗo 176. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Ustaz no jenti. Assalamu aleykum, Ustaz en. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. On jaaraama, haray men nanii ɗo yewtere nde labbaama moƴƴano, yo Allah yoɓ on ko ɓuri moƴƴude. Amiina, en fof meɗen, inchallah. Haray Ustaz en, miɗo mari ɗon ko mi lanndotoo on, ko wasiyotoɗon jamaa on ni wano no nde nawnaare ardi ɗo. Naam. Si tawii hara goɗɗo no faalaa wallitaade, hara ko ɓay suumayee on no arde, kono on tigi ndaara situation makko on, ɓay mo ko suudu. Naam. Yo, haray onon ko honɗum yo marɗon ko wasiyotoɗon on ɗon? Ko faalaa wallitaade. Ii, ko suumayee, kono on ndaara situation ɓay haray ni on tigi no ko suudu, donc annda haa honde tuma nawnaare nden iwata. Haray ko ɗum wono wasiye ɗon on tigi. Haray on tigi yo, sino jogiti yo waɗu fawo e Allah ka, haray on tigi ko jogiti ko yo jogito. Ko fewndo non haana waɗeede, fewndo ka satti ɗo. Ɓe inni wo ko ya anndi to Allah ka newi ɗon, anndi to yama ka satti ɗon. Ni gooto e meɗen annda ko hombo nde nanngata, ko hombo nde accata, ko hombo nde accata. Ko haanuɗe waɗde ko fewndo ka satti ɗo, jama o fewndo ko ɗon ɗo ɓuri e besoin naade fewndo ɗo. O woodi woɓɓe fewndo hara ñaameteeɗo ko ne neeɓi o, ko ne neeɓi dérangeataaɓe. Kono woɓɓe ɗo si woni ñallal gootal lagine, yahaaka Madina, ɓe faama balɗe ɗiɗi, ma no innira fewndo ni wata yalte, ni haray ɓe gaynino ɓittaade. Na innugol dey ko ɓe mari kon lannino, alaa no woni. Woɓɓe ko si yalti yeeyi gato, ma yeeyoyi bantu, ma waɗoyi sirasi, ma yehi Madina taƴi tokki, si hewta ɓeynguure muɗum woni ko saggina. No woodi woɓɓe goo on ɗon ko sawi marché o woddiɗi, ɓe yehi ɓe yeeyi toon tamaate e basalle e jakatu, haa ka fana, fana heyɓe kon ko marché ɗon ɓe ara ɓe defa noon hannde kadi. Ko fewndo ɗo ɓe hato njina e walleede, hay si tawi noon ɗuuɗa, kono yo on tigi waɗan ɓe fewndo ɗo, Allah waɗa e barke ko on tigi waɗi ko. Hawo, on jaarama albarka, bo yo Allah yoɓu ngo ɓuri moƴƴude. Allahumma amina ya rabbal alamin. Assalamu aleykum. Naam. Aleykum salam. Naam, Sadio, ɗo e mi udditan ɗo woɓɓe no acci ɗo landal, ɓe maaki wondema haray, ko honɗum wasiyoto ɗon wona julɓe fewndo ko fewndi ɗo ni, wona ko ɓe innata ko poisson de avril, wona 1er avril ɗon, annde ara ɓe nodda e goɗɗo ni, ɓe ɗayna mo, wona no nde nawnaare yaltiri ni, goɗɗo julɗo nodda julɗo ɗimmojo mum inna, "A, mi sikki nawnaare nde nangi kaari," ɗum ɗon noon taƴinama reedu, haa ɗumannoɗa seeɗa, après o noddite o inna, "A, ko poisson de avril." Wo haray kadi o yi julɓe buy no waɗa suga ɗin piiji, wo kon ɗum ɗon ñaawore ɗum ka Islam. Subhanallah. Ñaawore ɗum ɗon ka l'Islam, wallahu alam, o windante fenaande timmunde. Dalil meɗen e mum, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no maaki, "Wa la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi, wa hatta yatajannaba al-kadhiba fi mizahihi." Wo gooto e mon gomɗinta gomɗinal sellu haa o yiɗana musiɗɗo makko kon ko yiɗana hoore makko. Wo haa kadi tuma nde o woɗɗiti fenaande, wo hay ka campi makko. Fenugol ngol ka campi on tigi windante fenaande. Dalil ɗiɗaɓo, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ñande goo hiɓe jooɗodi e goɗɗo. Yunngo makko ngon, o inni paykun kun ari, o inni ari, paykun kun ari tun, o nangi mo, tawi mo tami junngo ngon. On sey noon Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, inni a jonnay mo goɗɗum? On sey inni hii. On sey Nelaaɗo maaki, mi woondiri on nelɗo lan sabu goonga. Si a jonnaano mo goɗɗum, harayno a winndanaama fenaande, parce que haray a ɗayno mo. On poisson d'avril sellanta en enen julɓe ɓen fow, ko winndanteɗaa haray ko fenaande. Ko yen woɗɗido few, ɗon woni goo. Ɗiɗaɓun ɗum kadi, naadugol welo welo e ɓernde julɗo musiɗɗo ma, ɗum ko baraaji. Hono no naadirta toon sunaare ko taƴinta mo, ko maƴƴinta mo reedu. Ɗum noon haray sellata ka diina meɗen, sellata, sellata. O anndi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe heewno campugol. Ñande goo ɓe inni no yummiraawo, ɓe inni yummiraawo naatata aljanna. Yummiraawo naatoyi ka suudu mum, fesi, fesi, fesi toon haa ɓay Nelaaɗo hattike mo. Sahaabaaɓe ɓen noon Nelaaɗo lanndii mo, lanndii sahaabaaɓe ɓen fii makko. Sahaabaaɓe ɓen inni, "Nelaaɗo ayniino yummiraawo naatata aljanna, yummiraawo on himo maapi, himo ka suudu makko." Nelaaɗo maaki, "Noddanoyee lan mo." Ɓe noddi mo. Ɓe inni, "Ko min yummiraawo naatoyta aljanna?" Bi maana goɗɗo naatata aljanna hara ko yummiraawo, so naatay toon haray ko jiwo. Ɗum noon holli Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe waɗayno samakala, kono ka samakala maɓɓe kadi haray pellet ko ɓe yewta ko fof ko goonga. Haray on poisson d'avril ko fewndi fewndo ɗo kon, sellanta en enen julɓe ɓen few, mo tewike pas waɗi ɗum, haray o kontaama ko fenuɗo, wallahu aalam. Naam, on jaaraama, yo Allah yoɓ on ko ɓuri e moƴƴude. Aray lan udditande ɓe hikkiiɓe ɗo, inchallah. Ɓe maaketeeɓe ɗo, Boubacar Dara Diallo. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Nala toon? Jam tan, alhamdulillah. Sa eno jenti on ɗo. Ustaz, assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Nala toon? Alhamdulillah, yedde Allah. On no min nalandani ma, min ko wetanagol on. Naam. Yewtoonde ɗum. Min nalandani ma ko wetanagol on. Ah, machallah. Yo Allah ɓeydan on ganndal ngal. Amiina, e fof meɗen, inchallah. Yewtoonde no laɓa moƴƴa noon. Minen weltani on moƴƴa noon. Yo Allah weltano en fof meɗen, inchallah, waɗa fi Allah. O diga no weltani laawol kisa moƴƴa noon, no iwde nafoore mum moƴƴa. Ko yewtooji karamokooɓe ɓen. Yo Allah luɓon on fof mon. Amiin, amiin. An kadi Allah weeɓi moƴƴude e joddi, inchallah, e fof meɗen. Assalamu aleykum. Amiin. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni ɓeɗo men gayni, ɓeɗo ari ko weltanagol laawol. Ah, ok, ari, ala, ari, min mi ari, mi ala nande, jooni nan udditande sikkiɓe ɗo. Naam, ɓe ma ketteɓe ɗo, Binta. Assalamu aleykum. Wa aleykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh, Oustaz en. Wa aleykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hajji, nala toon, hiɗon e jam? Alhamdulillahi, ko adi kon tawa hara meɗen weltano Allah, men jarna on onon kadi batte golleji mon ɗi, yo Allah waɗan on joddi aljanna. Amina, e fof meɗen, yo Allah yonden o, o mallay. Amin ya Allah. Haray, landal angal ko fii hun jilɓu kullan seeɗa. Ko yowondiri noon e fii yeeyugol, haray noon ngeengu ngun o tigin si yeeyi ko yeeyata kon, si tawi soodoowo on soodii nde wootere, o yoɓi fof lewru ndun, haray prix on no seedi e si o tigi yoɓiri lewru lewru e nder lebbi nayi. Si ko e nder lebbi nayi o tigi yoɓi, haray ɗon no ɓuri sattugol seeɗa, wano mbuuɗi amen ɗi nga, wano innen 6 euro ma 6 pounds woni différence on, e si tawi o tigi yoɓi coggu ko yeeyete kon fof nde wootere. Ko fii on différence ɗon noon woni ko jilɓini lan seeɗa, si tawi hara woni no woodi ko humpiti ɗon fii ɗum ɗon. Ko ɓuri e moƴƴugol kon, ko ɓuri e labeede kon, ka hoynangol on tigi, so yii goɗɗo o ñawlike, ko ɓay haray o jogaaki feere. O ñawlike, ko ɓay o mara feere, ko ɓuri kon haani goɗɗo ñawlanto. Jooni noon wonaa yo o ñawlu, o sattinane e hoore muuɗum. No woodi karamokooɓe seeɗa innuɓe ella alaa e muuɗum. Si tawi ɗon ɓay haray ɓe inni, haray a hoynanii mo kanko kadi. Koko waataano heɓude, muññaniɗaa mo, hara o heɓi hoy yo yoɓu feere. Woɓɓe no jaɓi. Kono woɓɓe noon haray ɓe jaɓaa few. Ko ñawlii ɗoo kon, ko yeeyetee ɗon kon, so a ñawlii mo haray ko yo yoɓitoy ɗum ɗon. Ko ɗum ɗon ɓuri e laaɓude, ko ɗum ɗon ɓuri e sellude. Wallahu a'lam. Awa, on jaaraama, albarka. Awa, inchallah. Ɓe maketeeɓe ɗo, Diallo, Mamadou. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Assalamu aleykum, Oustaz en. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Awa, haray on jaaraama batte yewtere nde, yo Allah waɗu joddi aljanna. On acci hakke ko goreejo an ɗo, on no, e nuli lan ɗo e landal o, ko goɗɗo kan kadi e nuli mo, ko o inni mo dooliiji o yani e makko, par exemple, o waɗi mo zina, haray si on tigi artoyi tuubugol, so torike yo Allah, yo Allah accan mo, haray no haani ka o yiltito kadi o toro jiwo on, yo jiwo on tigi accan mo ka, so torike Allah, yo Allah accan mo, haray lanni hannde. Noon landal ngal, so on faami. Ko adorta taw ko piiji ɗiɗi woni ɗon. Si o doolu mo? Na, ma, mi landitino mo. E min si jiwo on hari si mo jaɓi ma so ko après on ni non, e ko doolu mo hari jiwo on wona d'accord tigi min, ok. Voilà, si tawi o doolu mo, hara himo jogi droit mo haqqe moolanaaɗo. Si tawi, masalan, jooni o bonni wudere futu makko ko wiyetee kon, hara himo droit mo dédommage ude taw, dédommagement intérêt, parce que o bonni bikaara makko on, ɗum ɗon ko feere, feere jum hagata. O toro mo yaafuye, ɗum ɗon kadi haa gasa woni ɗiɗi. So o toro noon Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah on yaafo mo noon hannde kadi. Ɗon si tawi haray ko leydi sariya, haray ko duwaaɗo focceede, duwee kadi waɗee amande kadi watte e hoore muuɗum kadi ɗon kadi, ko jiwo on duwaa henndeede kon, suka on o ne'e, o foccee kadi 100 kadi. Naam, e si jiwo on noon inni noon haray yaafantaako mo ɗum ɗon, haray ɗon kadi on. Gogo on taw ko yo jonne dédommagement makko on taw. Parce que ko bonnani jiwo on kon naa ko watta to haray hannde kadi aduna. O itti teddungal e makko, hannde kadi o ɗo kadi teddungal iwngal ɗon kon, ko yo dédommagement ɗum ɗon taw. E ɗum ɗon feƴƴi noon hannde kadi sariya o rewne e hoore makko, so tawi haray kadi ko leydi julɓe, ɗum ɗon marta kadi e hoore makko haa gasa. Si ɗum ɗo noon feƴƴi hannde kadi noon, o tuuba o rutto ka Allah subhanahu wa ta'ala. Jiwo on noon, si tawi ko ñaawoowo julɗo, o ñaawa noon hannde kadi ko honɗum e honɗum jiwo on haani hendagol hannde kadi. E o waɗi ɗon ko tawata ko ngurndan jiwo on fof woni ko o bonni hannde kadi. Ko huunde hulɓiniinde noon. Mi anndaa si faamike seeɗa. Ii, faaminike, faaminike, haray on jaaraama buy, e yo Allah waɗu joddi aljanna. Assalamu aleykum. E, naam, Moussa, ɗo mi udditan kadi ɓe ɗo, haray woɓɓe kadi no lanndii ɗo, wo haray ko paykum maɓɓe waɗi accident ka meɗen, e haray noon accident ko waɗi kon haray, e sikki ɓe yimɓe tato wo maayno e accident o. Jooni noon ɓe nannguno kun ɓe soki, paykum kun wo kono kun accitaama, kun hettike. E jooni noon kun ko ɗum kadi o Si tawi ko accident ɗon jooni, hara naa tewiiɗo, hara naa eɓɓanɗo few, hara ko accident ko arata kon, ko foddori e Allah, haray hannde kadi ko diya woni ko o jonnata yimɓe mayɓe ɓen hannde kadi. Ko wiyetee kon diya, ka meɗen mi anndaa, haray ko laamu ngun ko jeli woni ko ɓe happi, ko ɗin ɗon woni ko ɓe ƴettata, o jonna e yimɓe wara ɓen tato. Si diya on ɗon feƴƴi hannde kadi noon, o hoora, o rutto ka Allah subhanahu wa ta'ala, Hoorugol ngol ɗon ko lebbi ɗiɗi jokkondirɗi, ɓeyno yeggitaari gooto kala e maɓɓe. Ko ɗon ko hara so heɓaali diya on, o hoorata ko yo. Diya on ko fii yimɓe waranaaɓe ɓen hannde kadi. Hoorugol ngol ko hakkunde makko kanko e Allah on. Ɗi ɗiɗi non o waɗayde. Diya, hoorugol ngol ko tuubuubuyee on, ko ɗum non Allah inni mo warii julɗo, hara naa o tewiiɗo, haray ko yo rinɗin daande. So alaa ɗum ɗon, haray hannde kadi ko yo hooru lebbi ɗiɗi, yo toro Allah, o bonnii wonkii ki Allah subhanahu wa ta'ala on woni ko moƴƴini tagi. E hoore non ko innata yo Allah accan mo kon, Allah no inni mo yo waɗu ɗum non taw lebbi ɗiɗi jokkondirɗi. Yimɓe waranaaɓe ɓen kadi, ɓen non kadi fii innugol ɓe yaafike, ɓe muññike, yo fittu gonɗi maɓɓe ɗin. No gasa ɓen waraaɓe ɗon, ko ɓen non wonnoo ko addaynoo dépense kon, ƴetta diya kadi jonna ɓen non hannde kadi e hoore ko yaafondire e hoore muuɗum. Diya on waɗete, lebbi ɗin ɗi hoorete. Ɓay haray so o maraa daande rinɗinteende. Jooni non so hooray ɗin ɗon lebbi ɗiɗi mo bee, ɓe faatiiɓe ɓe mo bee haray ko ɓe tato, ko lebbi jeego o hoorta. Ko honno hoorirta non ɗin ɗon? Ko lebbi ɗiɗi jokkondirɗi. Hannde kadi fii gooto on gasi, o wattoya lebbi ɗiɗi kadi jokkondirɗi, fii gooto on gasi, o wattoya lebbi ɗiɗi jokkondirɗi, fii gooto on gasi. Ɗon laaɓi. Ko ɗum non ɓuri jiccugol e konnguɗi karamokooɓe ɓen. Wonaa innugol jooni ɓay ko nokku ngootum ɓe maayi, o hoora e lebbi ɗiɗi fii ɓe ɗiɗo no. Laa, ko yeru mayɓe ɓen, aaden bee e aaden mum. Fii honno o waawataa innugol diya on, so o ittii mo, o jonna e aaden gooto, yo ɓe fow ɓe senndu hannde kadi. Ɗoo ko so tawii hara o tewaaki, ko nii diya on waɗirtee, o tuuboo nii, o toroo Allah, yo Allah yaafo mo, ɓay haray hinaa tewiiɗo. Si tawii ko tewiiɗo kan, hiɗen anndi ko honɗum woni njoɓdi makko. Yo Allah dandu en tawoyde Allah hara ɓe yaade e wonki. E ɓee maaketeeɓe ɗoo, e Abdullahi Diallo, assalamu aleykum. Maaketeeɓe Abdullahi Diallo, assalamu aleykum. Ano gasa ɓee ɗoo no wedditi, aɗon waawi wattude *61, inchallah. Naam, ɓe numéro mum sakkitori ko 140. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam, jaaraama de. On jaaraama, no alaa toon? Ay, no jento, no ko pay sonkude seeɗa, no waawi fuddaade seeɗa. Assalamu aleykum, Oustaz. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. A waɗa mi welto yewtere, aɗa mari ɗo lande ɗiɗi, so tawi on newni. Oh, naam. O landal ngal ko goreejo yawno Guinée. O ñawli lan mbuuɗi, mi jonniri mo ton franc Guinée. Jooni noon o arti o tawti lan nga. Haa jooni no yani e mbuuɗi. O lanndi so mi waawi lan jooni ɓen évaluer franc Guinée on, annoy o jonta mi ɗe ga. So no waawi neworaade noon. Ɓay haa jooni ko ga yaniri e muuɗum. Si tawi on haldii, on fotti, on yarlondiri, haray hino sella. Naam, naam, naam. An jooma mbuuɗi ñawlunoo ɗon e kanko ñawlaa ɗon, inna jooni évaluer ko fewndii fewndo ɗoo wo 500 ɗon ɗon. Si tawi hino ɓurti ko duwanoɗaa lan, maa ɗum si tawi hino ɓurti ko mi duwano ma, haray en yaafondiri, haray hannde kadi waawi sellugol. D'accord, d'accord, d'accord. Wallahu a'lam. Gasi, ɗon faamike. Jooni mi accuke gootal ngal. Jooni ɗo hawri, on jaaraama, mi weltike. Naam, ɓe maakateeɓe Abdoulaye Diallo. Assalamu aleykum. Aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. On jaaraama toon. Alaa toon, Oustaz no jenti on ɗo. Alhamdulillah. Oustaz Dieng, assalamu aleykum. Kono alaa toon, miɗon e jam? Alhamdulillah, yettude Allah, onon de? Alhamdulillah, yettude Allah. Aray min ɗo ko weltanagol on tun e lanndagol on numéro mon on si tawi no newi. Ka si ella alaa, inchallah. Aray ɗo waawi nodde ɓe kala on misal ɗon, ɓe jonna on numéro on, inchallah. Ah, ok, si Allahu lam en jaɓi. Aray on jaaraama, yo Allah hokku on baraaji ɗin. Awa, inchallah. Assalamu aleykum. Aleykum salam wa rahmatullah. Naam, ɓe maaketeeɓe ɗo Bari mo Bari. Assalamu aleykum. Ɓe winnduɓe Bari mo Bari. Assalamu aleykum. Ko nande onon maaketeeɓe Bari mo Bari ɓen? Naam, ɓe maaketeeɓe ɗo Alpha Ahmadou. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Nana toon? Jam tan, alhamdulillah. Sa ene jenti on ɗo. Assalamu aleykum, Oustaz. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ayo, ɓanndu hay fi? Wallahi, alhamdulillah, yettude Allah. Onon toon, oɗon hisi? Ah, alhamdulillah. Haray min lanndal an ngal ko yowondiri e fii salmingol sonnaaɓe, min e goreejo am, miɗo yeddondiri, min mi inni, si tawi woni ko mo duwaɗaa jombude, haray a waawataa mo salminde. Kanko o wi'i haray hiɗa waawi mo salminde, ko mo tawata a gasataa jombude o woni, a waawataa salminde. Min ni jooni haray mi hewti, mi habbo haa mi lanndoo lanndal ngal, on tuma min faltondira. Haray ko ɗo lanndal an ngal, si faaminike. On tigi haani salmingol kon ka diina, wallahu a'lam, ko kala sonnaajo tawayɗo dewgal waawataa gasugol hakkundeeji mooɗon. Ko satti o, ko satti hara waawataa mo jombude, no sellana ma ka salmina on mo. Naam, naam. Yumma ma, ɗum haray. Ɓandu ma, ɓiɗɗo ma debbo, yaaye ma, miñan neene ma, yumma ɓeyngu ma, ɓee ɗon fof haray a salminay ɓe fii honɗum dewgal gasataa hakkundeeji mooɗon no alhaali on ardiri o. Amma si tawi tun hino gasa ka jomba mo, haray sellataa ka salmondira. Naam. O jooni kala mo tawata hiɗa gasa jombude, haray dagata ka salmina mo. Kala mo tawata waawataa mo jombude, haray no daggi ka salmina mo. Naam, ko noon tigi woni. Wallahu alam. Naam. Haray ɗo mi uddita woɓɓe kadi ɗo, haray woɓɓe no acci nelal ɗo, ɓee ɗo ɓe maaki wondema haray ɓe juulay ɓaawo moodi maɓɓe souvent, si woni kaka alansara ma ɗum kaka julɗe suuɗeteeɗe ɗo, kene wo moodi maɓɓe juutinay, kene raɓɓinɗina. Si kamɓe nun ɓaawo, hara ɓe juulde ɓaawo, si ɓe janngi Fatiha, kene ɓe ƴetta suratol juutungol fii yo to taw ɓe gayna hara moodi maɓɓe siwa. Kene noon si ɓe ƴetti wo suratu juutungol, wo moodi maɓɓe ado gaynde hara ɓe gaynaali suratol ngol. Jooni si ɓe immitike darnde ɗiɗaɓere nden, kamɓe ɓe tokkito e ngal ɗon suratuwol. Kene kadi ɓe lanna hara moodi maɓɓe kadi lannaali. Wo jooni si tawi ɓe waawi ƴettude suratuwol goo, wo kadi kene si ɓe ƴetti kadi suratuwol daɓɓol, moodi maɓɓe juutina julde nden, wo si tawi ɓe waawi ƴettoyde suratuwol ɗiɗaɓol kadi. Mi anndaa si Wallahu alam. Faaminike, goɗɗo si tawi himo juulude, si mo faala o ƴetta e masalan o fuɗɗo sabbihi suma, hara ko waktu woni e juulude, o gayna sabbihi suma, o watta ɗon hal ataaka hadiisul gaashiya. So o gayni ngol imaamu turaaki, so o faala o watta e ɗon wal fajri wa layaalin. So o gayni imaamu turaaki, o watta ɗon laa uqsimu bi haazal baladi. So o gaynoyi ɗon, o watta ɗon wa shamsi, haa ka imaamu turi o. So o immoyike darnde ɗiɗaɓere nden kadi, himo anndi oya ko juutinayɗo, yo continue to faala shamsi ɗon kadi o tippora. O jannga nde, so o gayni ngol ɗa, imaamu turaaki mo waawi naatanoyde suuratol goo, bonnataa hay e huunde. Wallahu alam. Naam, ɓe maaketeeɓe ɗo, Adama. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi, Hajja. Na alaa toon? Jam tan, alhamdulillahi. Usayno jenti. Assalamu aleykum, Ustaz Abdallah. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hara men nani yewtere nden de albarka. Moodi Allah waɗa on jodde aljanna firdaws lala. Amina e fof meɗen, yo Allah nafire. Allahumma amina. E Ustaz, mi landal angal ko fii o etugol muudo on. Jooni si woni e ɓay tan on no fewndori ɗo ni, si Allah wallu en ɗo e ɗum, suuma daraade hara ɗum ɓuytani en, hara juulirdaaji ɗin fuɗɗitike. Donc, si tawi noon hara ɗum no continuer noon, est-ce que haray jama o wano jooni onon iwruɓe e nokku ngootu ɗon ɗo waawi hawtudude wano muudo on naɓa ka meɗen, e sooda wano maaro ni sennditana toon jama on ka haray ko no ɗum wata gasirde? Ɓay haray ga si juulirdeeji ɗi wano continuer ali haray ka ran otir heɓirta mo wata jonnude. Wano menen kam e wontiri. Ko Alman ɗo, moggo mon ɗo. Yo Allah newnu ɗo e ɗum hara udditi, si udditaari ɗaɓɓe mbuuɗi ɗin ɗo. Allahumma amin. Naam. Ƴetten mbuuɗi ɗo ko annduɗon on itteno ga muudo kon fop, naɓondi hay na Konaakiri, naɓondi ga Awa, ɓe soodoya maaro haa moƴƴa ado julde nden, ɓe sennditana ɗon miskinɓe ɓen hara ɓe, ko ɓe ñaama ñande julde hara, inchallah. Balɗe ɗiɗi no sella, ma balɗe tato ado iidirde nden hino sella. Naam. Inchallah, ay nawre ka men. Em, ɗo waawi ɗo wattude gootal, Oustaz, ko yowondiri e o jakka. Naam. E no gasa haray ko goɗɗo wata ittude jakka jonna neene gooto muɗum? Si tawi hara hina an fawti mo, woni a jonnata zakka mo fawtiɗa. Kono si tawi hina an fawti mo, ɗo sella ka jonna mo. Neene gooto ma on ɗon, si tawi hina an fawti mo, ñaamete makko e njaram makko e luusugal makko e ñawndagal makko, ɗo sella ka ƴetta jonna mo, e laawi muɗum. Si tawi noon hara ko an fawti mo, kala ko yani ko e an, haray ko a jonna goɗɗo ko ɗum ɓuri. On noon haray jonnugol ɓadiiɓe ɓen kadi ɓuri wonde baraaje ɗi jontoyo ka woɗɗi toon. Exemple jooni ko woni ko fawtagol mo ko so tawi hara o mapori ni wano goɗɗum. Ko mo wondi e famille makko, ɗa wondi e famille ma. Kono wonde so o heɓi ni besoin mo waawi ma noddude naya wallito mo ɗum si ɗa mari. So ta mara kadi haray wata ɗum annaade hakkunde moɗon. Donc haray mo occupé e bienji makko ɗan kadi occupé e bien mo ɓe mon no jokki laawol mum. Ko so tawi to no mapori goɗɗum o lanndo ma sa ɗa mari wallitoɗa mo. So na ɗum haray ko kanko occupé e dépense makko ɗi. On noon ɗa waawi mo jonnude. Ah, ɗon faamike. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Haray mi weltike mo. Aleykum salam. Barakallah. Allahu alam. Naam. Naam, fay ɗo e mi udditan ɓee ɗo kadi haray ɓe fayɓe mum jattanoo ga haray hiɓe tori on du'a kadi, ɓe maaki haray ɓe tori kadi julɓe heɗitiiɓe ɓen fof, ɓe nganndaa ko du'a hombo woni ko jaaboto. Haray ɓe tori on kadi du'a ka émission ji mooɗon kadi nde anndutuɗon ɓe wo, sabu no haray haani paykoy ko hettaake taho. Haray naayo yimɓe ɓe tuɓe yande ka du'aaji. En torike Allah subhanahu wa ta'ala on solnannooɗo annabi Muusa on, danndunooɗo mo ka nder bebe hun, ko bugaa ka nder ndiyan, yo Allah jonnitu ɓe ɓiɓɓe maɓɓe ɓen, ya rabbal alamin, dannda kadi kala ɓiɓɓe julɓe ɓen jogori sifa nde jogande ɗon, ya rabbal alamin. Naam, ɓe maaketeeɓe ɗo, Ousmane, assalamu aleykum. Wa aleykum salam, on jaaraama, Oustaz. Wa aleykum salam, Tullahi, nana toon hiɗon e jam? Alhamdulillah, batte yewtere nde, yo Allah mo weltano on, yurmin. Gasi. Jooni haray mi lanndal ngal ko yowondiri, miɗa yiya ɗo wano hadis ji buy, tawata fayda hara ko fii huunde wootere tan ɗon yewtude fii mum. Wano no ko wooɓe wiya, ɓurɗo moƴƴude yimɓe fof ko moƴƴiiɗo e ɓeynguure makko nden. Nokku goo ɓe wiya ɓurɗo moƴƴude on ko jannguɗo Alqur'aana, janni, saakiti. Nokku goo kadi ɓe adda sugo on ɗon, mi hara ko riwaaya goo. Jooni mi faalaa nugol ɗi no fof si hawtindiraama ko on haray ɓuri moƴƴugol, parce que ɗon haray na mari muskila ɗon seeɗa. Nde wonno no fof fayda ko gootum ndu woni haalde fii mum. O anndi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, wallahu alam, hiɓe jaaborayno lanndal hasba neɗɗo lanndiiɗo on. Selon neɗɗo lanndiiɗo on, wonde ko ɗon ɓe jaaborayno. Goɗɗum hiɓe jaaborayno selon tan fewndiiɗo on. Goɗɗum ɓe jaabora neɗɗo on selon leydi ka o iwri ton. Enen ɗo jooni, si en ƴettii jooni wano ka meɗen Lagine, si en lanndaama ko hombo ɓuri moƴƴude e yimɓe ɓen ton, enen ko haanude wi'ude ko ɓurɗo moƴƴaade e yimɓe ɓen, wo hoynande yimɓe ɓen. Parce que ko ɗum ɓurɗen hatonjinde. Si en lanndaama jooni wano wa Saudi to, ko hombo ɓuri moƴƴude e yimɓe ɓen fof ɗon, feere nden hino woodi, ton ko ɓurɗo janngude Alqur'aana janni goɗɗo wo. Haray ko non domaine ji ɗi woni ko ɗi sertiri fof. Ko catégorie ji, catégorie ji, catégorie ji woniri. Jooni non, lannde goo hino ton, jaabaaji maɓɓe ɗin hara ko lanndal gootal, kono jaabawol ngol serta. Hara ɓee yimɓe ɗoo ko nii marsiranta ɓe, hara ɓee yimɓe ɓee ko nii woni ko marsiranta ɓe. Mi jonna misal jooni, wano no woodi fatwaaji lannde jaabeteeɗe hara ɗe marsay Makka e Madiina to Saudi, kono hara ɗe waawataa marsude ka meɗen Fulawa to, maa ɗum Lagine ka meɗen en général. Honɗum watta ɗon ko alhaali on no wuuriraa non. Masalan, jooni ka meɗen Konakiri, si en innii ɗon jooni rewɓe ɓen e worɓe ɓen nayo ɓe ƴawa e otowal gootal, mi sikki tun haray sonja waɗii hannde kadi. Fii honɗum feere nden alaa, jamaa on hino tampi. Hay gootun kun ka kafetee ɗon ko kar han heɓorta, wonaa non fete si en innii ko ɓe senndindire. Amma no wano Saudi ka yaaji ton, jamaa on fof hino jogii feere, ɗon hino waawa senndindirgol inna ka fataake nokku gootun. Ko sifa wano a ɗinno non ardata ɓe inna o nokku ɗo ko oɗo ɓuri moƴƴude, ɗo ko oɗo ɓuri moƴƴude, ɗo oɗo ɓuri moƴƴude. Ko alhaaliiji no ɗi ardiri non, ko non ɓe woni e jaaboraade. Mi anndaa si faamike seeɗa lanndiiɓe ɓen. Mi faaminike. Haray on jaaraama buy, Allah weltano. Amiin, amiin, inchallah, fof meɗen. Naam, haray lan udditande ɓe maaketeeɓe ɗo Battuli. Assalamu aleykum. Ɓe maaketeeɓe Battuli. Assalamu aleykum. Gasa ɓe ɗo kan no weddite. Haray en torike julɓe ɓen wonugol ka takko téléphone mum, inchallah. Haray ɓe maaketeeɓe ɗo Mariam. Assalamu aleykum. Maaketeeɓe Mariama ɓen. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Ko min? Eey, Usayni jenti on ɗon. Assalamu aleykum, Ustaz en. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Awa, haray ko weltanagol on, yo Allah waɗ joddi aljanna, waaju on. Amiin, amiin. Miɗo mari ɗon lanndal ko mi ɓeyta ɗon. Ko goɗɗo no takko an ɗo, lanndii lan ɗo, wo mi lanndano mo fii ka julde ɗa naanen, wo o nani ɗon maaka ɓay, si tawi goɗɗo no almima, o juutini janngin on, an a gaynaali. Ko faalaa lanndaade kon, wo si tawi woni hara suka makko no julna mo ɗo, wo si tawi hawri mo yaawi juulugol, ha, jullugol ngol. Si tawi hawri o fuɗɗike janngude suuratol ɗimmol ngol, o gayni Faatiha, o watti simoore suuratol ɗimmol ngol, honno an a ƴetti Faatiha on an ɓaawo jon, o gayna non, hara an a gaynaali Faatiha. Est-ce que a taƴe Faatiha on jokkaa mo? Si tawi imaamu on o gayni Faatiha, tun o ƴetti simoore, an ɓaawo ɓaawoojo on, a fuɗɗike janngude Faatiha, a yehi haa e hakkunde tun imaamu on yehi ka koppi, a ndaari a tawi a waawataa timminoyde Faatiha on, hara o ɓantike ka koppi, haray ko yo a jokku imaamu. Haray ko imaamu on janngi kon waawiima yonugol. Kono noon imaamuujo kadi ko yaawi fii wo, ko yaawi fii, wota o gaynu Faatiha. O watta simoore o gayna nden ɗon, hara ɓaawo gaynaari Faatiha, haray ɗon yaawi. Haray yaawi seeɗa. Kono noon si tawii ɗon o warii gaynugol, gayni Faatiha tun o ƴetti wal asri. Wal asri innal insana la fi khusrin. Nde mo gaynangol ɗo hara ka gaynaari Faatiha, haray ko yo a jokku imaamu o yahon ka koppi. Nelaaɗo maaki, "Innama ju'ila al imamu li yu'tamma bihi." Imaamu ko waɗiraa ko fii yo ñentine. Donc hay sa janngaari Faatiha on, ko imaamu on janngi Faatiha, kon ɗum ɗo yoni ɓaawo ɓaawoy. Wallahu a'lam. On jaaraama, Moodi. Allah waɗ njoddi aljanna, albarka. E, naam, ɓe numéro mum sakkitori ko 654. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam, on jaaraama dey. Nala toon, Oustaz. Ok, assalamu aleykum, Oustaz. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yo mi lande. Ok, ko ɗimmoojo an ɗo woni ɗo, lanndi lan honno inni yo mi lanndano mo ɗo question. Question on, ko ka yewtunoɗo, ka addinoɗo yewde ɗa fii programme ka accident. Si goɗɗo hawri e yimɓe hara ko accident, yimɓe maayiri mo, par exemple. Oɗo noon lanndii lan wo, si tawi, par exemple, ka fewndo tawi ko yaagal makko, o wondi e jiwo, ɓe bonidi haa ɓe reedu ari hakkunde maɓɓe ɗon, e ka bonki ɗon, ka programme bonki ɗon. Donc, jiwon no waɗi insisti wondema yo ɓe bonnu reedu non. O ƴetta honno mbuuɗi, o dépensa ɗon, ɓe abota. Ɓe bonna reedu non. So, ɗon haray non kon woni ñaawoore nden ɗon kanko, kan kadi haray ko programme fii hoorugol ɗa ɓa haray ɗon mi faala anndude honno ñaawoore nden ɗon. Haray non ɓe ninsii ɓe fow, ɓe ninsii ka ɗum ɓe ninsii tigi tigi on. Ɓe faala honno ɓe ruttorta ka Allah, ɓe manno. Ɗon moƴƴa. Wallahu alam, ko adii kon tawɗen toro Allah, yo Allah yaafo en fow meɗen. Haray ɓe waɗii bakkaatu moolanaaɗo. Jeeno ngon ko bakkaatu hulɓiniiɗo taw, ɗum non ko bakkaatu feere. Ɗiɗaɓun ɗum kadi yiltagol kadi bonna reedu ndun kadi, ɗum kadi ko bakkaatu feere kadi. Woni bakkaatu e hoore bakkaatu, bone e hoore bokote. Kono hay huunde alaa ko feƴƴa tuubaneede. Ɓen ɗon haray naynugol ko paykuyyaagal. Goɗɗo anndi yottagol e sonnaajo, ɓe yottike haa ɓe heɓii reedu. Ɓaawo ɓe heɓugol reedu ndun kadi, ɓe fof ɓe heɓii hakkille, ɓe yaha ɓe bonnoya. Ɗon haray feƴƴii paykuyyaagal hannde kadi. Ɓen ɗon ɓe wonii mokobaaɓe hannde kadi, ɓe hellifaaɓe. On waɗɗii ɓe non hannde kadi, si ɓe tuubi, ko ɓe tuubu, ɓe ruttoo, ɓe laɓɓina ka Allah subhanahu wa ta'ala, haray daraja maɓɓe on hewtaa innugol ko daraja ittuɗo wonkii haa. E konnguɗi karamokooɓe ɓen, si tawii hara reendu ndu timminoyaari lebbi 4. Tuma reendu ndu timmini lebbi 4, haray wonkii kin waɗaama. Ɓen non ko woodani ɓe ko ɓe tuubu, ɓe ruttoo ka Allah subhanahu wa ta'ala, ɓe toroo Allah yo Allaahu on yaafo ɓe, ɓe hebbina waɗugol ko moƴƴi, ɓe ƴetta décision ferme, ɓe fillotaako sifa ɗum ɗon, fodde ma hiɓe wuuri. Naam, ok. Wallahu. Jooni, ok, on jaaraama ɗon. Miɗo faalaa ɓijude ɗo kadi question hun yaawkun. Jooni, si tawii hara, par exemple, ɗa ñawlii goɗɗo, si ɗa ñawlii goɗɗo, par exemple, 5000, like 5000 dollars, hein? Donc, hara non ko ɗin ɗon tun marɗa, ɗin ɗon tun marɗa. Donc, est-ce que no ɗumanni ka tawata hara on tigi yoɓay ɗin ɗon? Sa yoɓii ɗi hara heddora hannde kadi fuy. E si tawii a jogoto ɗi ɗon, e yewtaamo haa ñande annduɗaa ɗi ɓeydike, yoɓaa oɗa. Ka haray ko ya ƴettu takkitaa ɗum ɗa hara a woni a sécurisaaki hannde kadi. Hara alaa fus, a ƴettii ɗin ɗon a jonnitay mo. Hannde kadi haray ko bajji ɗin ɗon a maray fuu, ko ɗum ñaawore nde waɗɗon. Yo on tigi jonnu, ƴettu tun pet mum on, ɓa haray no ñawli jonna, heddora non, ɗaɓɓa hannde kadi ka, ko on woni ñaawore nden non. Ko waɗi ko wallahu ta'ala a'la wa a'lam. So on tigi ñawlike 5000, hino mari 5000, ko ɗum holli hay huunde o mara. Ɗin ɗon haray hinaa mbuuɗi makko, hinaa kanko jeyi ɗi mo ñawli goɗɗo. Ko on ɗum haanani mo, ko yawgol tawa mo o ñawli on. Inna kaari, haray miɗo ñawli ma 5000. Fewndo ni ko 5000 pet miɗo jogi. Mi faala jooni ya muññano lan, mi gollitira ndi ɗo e nder lewru, mi yoɓita ma. Maa ɗum jooni mi faala ƴetta feccere, acci ñawlaa lan kadi feccere nden, mi gollitira ɗi ɗo e nder lewru, lebbi 2 maa nder hitaande, mi jonnita ma feccere luttunde nden. Fii honɗum kan kadi o anndaa alhaali o yahan ko honno fewndori, Wata o inu tun jooni ɓay ko ɗin ɗon pette o jonnitata oya. O anndaa fewndo oya ñawlaynoo mo 5000 on, on kadi si tawii hino marnoo ɓuri ɗin. O ittaniino mo annde hannde kadi, kanka naa yo yeggitu ɗum non. O yahu haa o tawa mo, o yeetoo mo ko ɗiɗo mi jogii, o laaɓana mo reedu. Yo o toroo mo e hoore ɗum ɗon kadi, mi faala yaa muññano lan kadi, mi gollitira ɗiɗo, si tawii tampintaama. Maa ɗum ƴettu feccere, mi luttira feccere, mi gollitira ɗin ɗon, mi yoɓitoya ma ndeya feccere. Ko ɗum non waɗɗii mo waɗugol, hara naa yo gollitirɗo tin o addiraali oya. Tentinii non, tentinii non, si tawii hara ñalaande, date mo ɓe haldunoo on timmi, naa yo feƴƴin on ɗon, o yahaari ɓe waynondira. O yahaari ɓe qirrondira, o jonnita oya, maa ɓe prolonga. Si tawii goɗɗo o ñawlike goɗɗo, date on hewti, o yahaari o renouvelii, o inni yo muññano mo haa yeeso, kala golluɗaa e moƴƴere, haray o heɓay seeɗa, heɓaa seeɗa. Kala kadi yeru ko ñawlinoɗaa mo ko ñande ɓe o multipliante ɗum ɗon, ko si tawii o ittii sadaka hannde kadi. Haray no hulɓinii moƴƴa moƴƴa, on tigi yaw négocier mo ñawlii on, fii wata feƴƴu hara ɓe qirrondiraali. Si tawii non on tigi hari ko innunoo ko ñande heɓuɗaa o, ɓaa hari kan kadi o anndaano situation on hewtiray mo ni, hari ko ɓe waɗaano deadline, ɓe temps spécifique. Si tawii ɓe hannduno ko ñande heɓuɗaa o, haray ñande 5000 on timmi o, haray o heɓii ko yo nattu ɗi. So o naɓi en ɗi haa o gayna, wayna ko ɗiɗo pet non no woni ko mi jogii. Kono way a innanno ko ñande mi heɓi o, mi heɓi e hino ko kanji ni. Jooni non mi faala yaa ƴettu feccere, mi luttira feccere, maa ɗum e hino ɗiɗo. Ko oya décidé o hannde kay ko ɗum ɓe watta. Ay, ɗon laaɓi. So, salamu aleykum, on jaaraama buy, Allah joddi aljanna, on jaaraama buy. Naam, ɓe maaketeeɓe ɗo Hajja Bari. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hajja, no mawɓe no daɗi toon? Alhamdulillah. Sa no jenti on ɗo. Assalamu aleykum, Ustaz. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. E Allah waɗu men nani jaɓi. E miɗo mari ɗo lanndal. Si gasii lannde ɗiɗi, si gasaali kadi aɓa mi adora taw gootal ngal. Aranal ngal taw ko fii wano sonnaajo, hara kanko e moodi makko ɓe haɓa. Ɓe haɓa ko yaata hitaande, moodi makko no ka men, kanko himo ka leyɗe ga. O heɓa noon feere, o namo yawde noon Makka. O nodda noon moodi makko, kono ɓe nder hawre nden, o haalana moodi makko. Moodi makko noon hara weltaaki, parce que ɓe hoore hawre juutunde. Kono debbo on kañum e womo mari goreejo, o noddi on, o yewti, wonɗo Europe ley ga kadi. Won inni mo, "He, yahu nani, sa heɓi feere yandu, yahu. Si mawɓe ɓen no faalaa jaɓi, yahu, si ɓe jaɓaali, yahu." Awa, jooni noon, min yeddotiri ɗon noon seeɗa. Min ni kono mi lanndoto lanndal ngal, ko honɗum woni ñaawoore ɗum ɗon? Si oya no haani yahude, moodi makko ɓe faamondiraali, e si ko honno ɓayri hawre hinde no hakkunde maɓɓe, hari ɓe haɓi, ɓe tuggindirta. Sabu sombo ko fokkiti ɗon, o wayni moodi makko. Ko honɗum woni ñaawoore ɗum ɗon? Hii, o faalaa yawde, debbo on faalaa yawde Makka, kono moodi makko no ka men, hiɓe mari hawre juutunde, hiɓe haɓi hari ɓe noddindirta hay téléphone. Jooni noon o fewjiniino e goreejo makko goo, wo on inni mo, "Aa, yo anndi yo yahu. Ɓaawo heɓi feere yandu yo yahu." Sey noon mo, ko mi faalaa noon anndude, sey mo duwaa yahude e so o duwataano faamodira e ɓe moodi makko taw haa ɓe newna so o yaha, ko ɗum faalaa min ɗumannaare, ɓay ko ɗon mi yeddotiri seeɗa. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Haray ko min taw neeniraaɓe tedduɓe yo yeetoyo on musiɗɗo lanndiiɗo ɗum ɗon. On sonnaajo ɗon, haray yo ɓeydu kulol Allah. Yo Allah danndu sonnaajo, yo Allah danndu sonnaajo, yo Allah danndu sonnaajo, dannda kala sonnaajo, o mayde moodi makko no seytinani mo. Si Allah e Nelaaɗo makko on feƴƴii, alaa mo sonnaajo haani ɗoftaade ɓuri moodi muuɗum. Si ɓe wondirtaa no moƴƴiri, ko yo ɓe seedir no moƴƴiri. Kono no hersani, no hersinani, no hersinii nanugol sonnaajo annduɗo wuurii maaya e pellet faalaaɗo aljanna, wondema hitaande timmunde tis, kanko e moodi makko hiɓe haɓi, ɓe tuggondirtaa. Hara tawata jooni ko ɓay o fokkitii Makka, o faalte waynaade moodi makko. Sellantaa mo ka o yaha Makka taw kanko e moodi makko hiɓe haɓi. Moƴƴintingol makko kanko e moodi makko ngo, ɗum ɓuri priorité. Ko ɗum ɓuri jogagol baraaji e dii yawgol on ɗon Makka taho. On ɗon yo wallin fii Makka taho, haa kanko e moodi makko ɓe regila. Sonnaajo, mi fillitoo, si Allah feƴƴii, Nelaaɗo makko on feƴƴii, alaa mo haani jonnitude teddungal e ɗofto ɓuri moodi makko. Alaa ka sonnaajo heɓiroyta aljanna sinaa e ley koyɗe moodi makko. So yehii haa o tawi ɓe waawi, ɓe ndaari ɓe waawataa wondugol few e hoore no Allah yiɗiri non, Allah inni ko inni ko wondiree no moƴƴiri, maa seediron no moƴƴiri. Kono yo wonu hitaande timmunde hiɓe taƴondiri, ɗum ɗon sellantaa debbo on. Yo Allah taw hara ko woni e rewde kon, Allah hino jaɓeede. Kono hara hino hulɓinanii mo moƴƴa moƴƴa non. Hara ko moƴƴa moƴƴa non. On ɗon innee mo naa innugol yo yahu tun, maa ɗum yo wayno moodi makko tun, yo wallin fii makka kanko e moodi makko ɓe moƴƴintina. So ndaari o tawi ɓe waawataa moƴƴintinde fep, ko ɓuri mo moƴƴande ko ɓe waynondir hannde kadi o ɗaɓɓa goɗɗo goo so immo o yaha ma. Wallahu aalam. Ye, ko noon tigi woniri, ɓe anndi men yeddotiri kono, e hari kono jooni kanko e moodi makko ɓe moƴƴintini. Allah waɗi yaandu laataaki, e alhaali firti toon, Allah okki mo noon feere o yahi noon ka men, ɓe moƴƴintinoyi noon. Ɓay noon o ari men yeddu, men yewtino. Min ni ayi ko Allah waɗi wono haani. Min ni mi yewtinoma, a haana yahude, an e jooma on faamondira. Min ni ko ɗum ɗon adii. Min ni min ko ustaas ɓen faamɓe ɓen wolta kon fof ko noon woniri. Donc, o inni o kanko, o yahayno tun piti tippata. Mi udditande ɓe maaketeeɗo ɗo Jallo Fatumata. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Haray ko moodi makko woni ka ligne. Ok, no problème. Oui, haray miɗo salmina, miɗo faala hiwrondirde ɗon e ustaas en. Salamu aleykum, ustaas en. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jaaraama on ɓanke, no alaa toon? Alhamdulillah, yedde Allah, hiɗon e jam toon? Alhamdulillah, kono hiɗon hisi? E jam, alhamdulillah, toon tigi yaw. Mi weltanike Allah, mi weltani on batte yewtereeji mon ɗi, meɗen weltori ɗi moƴƴa. Haray ko mi faala yiltitaade e mum ɗum ko fii ka julde ɗa. E lan faala humpitaade, parce que min no mi woowi waɗirde non, e yewtere nden ɗa haray no luutondiri seeɗa, parce que min si hawri imam no yeeso an. E ka julde woni ka qunuutu, ko Faatiha tun mi waɗata, woni ka feññinaande ko Faatiha tun mi woni e waɗde, wata mi luutondir e imam on, himo iwri dow, himo yaara ley, walla lan iwri ley, himo yaara dow. Ka julde ɗon, wallahu taala a'la wa a'lam. Si tawi julde nden ko feññinteende, ɓaawo ɓaawo ɓen ko janngata ko Faatiha tun. Si tawi julde nden ko suuɗeteende, ɓaawo ɓaawo en ɓe janngay Faatiha, ɓe watta simpore. Ma ndaasi faami. Gasi ɗon on hari on tigi awa no falli, no woni ko falli ɗon, parce que min on hari toujours fii evitugol wata mi ƴettu cortewol dowwol, tata kamɓe ko lewol ɓe ƴetti, tata luutondiri, hari ko ɗon wona e tippude e lanndal fus on tigi wonno waɗirde ɗum ɗon, kono haray tigi tigi on tigi weltani. Jooni noon ko ɓay on annda. Jooni noon ko ɓay on annda ka imaamu woniri, imaamu waawata annde ka ɓaawo ɓaawooɓe juulirde fof waawata wonirde. Ko ɗum sinnano yo janngu Faatiha, watton simoore. Imaamu kadi ka janngitoo wo ɗon luutondiri, luutondira ɗum ɗon ella wo alaa e muuɗum. Si tawii tun ko wano fana, alansara, ɗum ɗon haray hannde kadi e on janngay si Faatiha on haa gay ɗon, watton simoore kala nde faala ɗon. Si on hawrondiri e imaamu, so o iwri ley, maa o iwri dow, maa so on fotti nokku ngootun, hay huunde bonnantaa on julde nden. Imaamu on ɗon o salmintaa, o lanndoo ɓaawo ɓaawo en, an ko honto janngirɗa, an ko honto janngirɗa. Amma noon so o feññini, ko Faatiha tun ɓaawo ɓaawo en woni ko janngata. Ko lutti kon haray ko ɓe heɗano imaamu. Waaw, moodi. Mi weltanike Allah, mi weltanike on e battane yewtereeji ɗin, fii no fewndori ka men non fof ko no woniri. Yo Allah on wawnu en yurmondirgol, kono tigi tigi on, ka men haray ko yettude Allah, yo Allah wawnu en yurmondirgol, kono no satti seeɗa. Inchallah, yo Allah ittu ko satti kon, adda ko newi kon, waɗa ɗum kay geɓal meɗen, ya rabbal alamin. Allahumma amin. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Alors la ville de La Chaux-de-Fonds a acquiescé. Le marché confiné sur sa place ne reviendra pas en tant que tel. Mais Ɓe maakateeɓe Aliou Diallo. Assalamu aleykum. Bonjour. Ngaram de. Usayno jenti on ɗo. Amar ɗo lanndal battane lande ɗiɗi, so tawi waawi hawrude. Gootal. Lanndal aranal ngal haray ko battane ka julde ɗa. Wano no ɓe wiiri noon wondema haray, si tawi ɓaawo jon hino janngude Fatiha, ara imaamu on hara woɗɗini Fatiha on, jooni noon anndi wonde haray mi wonno hewta lan souvent, mi hewto imaamu hara ɓe gayni Fatiha on, hara ɓe nangi simoore goo, jooni noon haray si fuɗɗike Fatiha on ɗo yo gayno ɗon wonde hara ɓe ƴetti wano suuratuuji raɓɓiɗuɗi, hara ɓe gayni e suuratu hara mi gaynaali Fatiha on. Jooni ɗum ɗon no haray ɗon no sella, kam jokkita ɓe, to ɓe naɓi darnde aranere nden fii ka waɗugol on no ruku on, hara Fatiha on gasaali, ɗon haray no sella ka haray ko honno? On anndi tawi imaamu gayni Fatiha, o gayni, goynayɓe Fatiha tun deƴƴa seeɗa, si ƴettoya simoore goo. Ka imaamu gayni Fatiha, wiya wala dallina, o ɓaawo en kadi ɓe fuɗɗo janngugol Fatiha. Si tawi noon imaamu o gayni Fatiha tun, o ƴetti simoore goo, an kadi a fuɗɗike Fatiha on. O gayni simoore makko nden, tawi an a gaynaari Fatiha ma on. Hiɗa anndi nde ɗa gayna Fatiha ma on, haray imaamu o yahii ka koppi, haray ko ya accitu Fatiha ma on, tawtoya imaamu ka koppi. Si tawi hiɗa anndi a waaway timminde Fatiha ma on, hara imaamu on ɓantaaki, timmin Fatiha ma on, tawaa mo ka koppi. Naam. Ɓay, Goɗɗo no naata ka juulirde, o naata ka juulirde. Naatugol mo ka juulirde, o tawa imaamu on himo ka koppi. O habbira, o tawa imaamu on ka koppi. Oɗo o janngaari Fatiha, o janngaari simoore hay huunde, kono o heɓii darnde nden. Kono si tawi ko an e imaamu wondi, imaamu gaynii Fatiha, ko ɓuri e sellude kon, an kadi janngu Fatiha, hara a wattaari simoore, si tawi ko julde feññinde. Wallahu a'lam. Non, sukran, on jaaraama. Deuxième on ko battane fii ka salmondirgol e sonnaaɓe ɓen. Maanaam min no mi faamiri noon, haray wano debbo mo faalɗaa jombude hara na, ɓay on maakiiɗo haray ɗum ɗon ko wano esiraawo ma, ma neene ma, ma ɗum e ɓattoraaɓe on tigi woni, on tigi e waawata salminde. Wano hara so tawi jooni ko mo faalɗaa jombude tigi tigi, ɓay o wii haray ko à partir de ɓen ɗon fof a waawataa salminde, hara ko mo jombata tigi, haray sellanta on tigi, ka on tigi salmina mo, hara na innugol ɓen ɗon ko ɓe waawaynoɗaa jombude, hara ko mo jombata tigi, exemple. Ko jombata tigi, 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 a salminii mo yeeso mo dewgal ngal gaynaa du'eede. Si dewgal ngal du'aama, a salminay mo waɗa ɓuri ɗum ɗon. Kono ado ɗum ɗon fof sellataa ka salmina mo. Parce que no waawa laataade, no waawa rokkude laataade. Ado dewgal ngal humeede, ko jarata. Ok, naam. Sukran, Oustaz, on jaaraama. Barka. Am ɓe maaketeeɓe ɗo, Ramatullahi. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah on hiire jam. On hiire jam. Oustaz no jenti on ɗo. Naam. Assalamu aleykum wa rahmatullahi. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray min lanndal ngal mi faala ɗo humpitaade fii o zakka. Haray ko kono euro on, haray ko haa jelu mo heɓi ittata zakka, ko woɓɓe neli lan. Kadi si ko franc Guinée, haray wo ko jelu ittete zakka? Ɗo mi waawi jaabaade ka euro on ga, franc Guinée on ɗum ɗon mi humpitaaki. On tigi wayri ton, wayri sensugol ton. Amma noon euro on ɗo haa ka mi humpitii ɗo, haray ko télé wano a 2800 haa 3000 euros. Télé wano a ɗon valeur de 85 grammes kaŋŋe. Si timmii ɗin ɗon, ɗin ɗon ɗi waalike maa ɗi gollitiraama haa timmi hitaande, hara ɗin ɗon ɗi ittante zakka. Jooni noon naam, kala ka hewti ko on tigi ittata zakka, no, si hewti hittugol zakka, on tigi no haani lanndagol ka ɓe yeeyayɓe kaŋŋe ɗen, inna 85 grammes kaŋŋe fewndo ɗo ko jelu wona yeeyeede. Si ɓe wowlanii mo haa ɓe gayni, o ndaara montant mo o jogii on. Si tawii o ɓurii ɗum ɗon, maa o timmii ɗum ɗon, tawi kadi o waalike hitaande, maa o gollitiraama hitaande, maa himo mara hitaande, haray ɗin ɗon ɗi ittante zakka. O ƴetta montant mo o jogii on fof no ɗi fotata wo, o divisa ɗi, o senndana ɗi par 40, ko yalti ɗo wo, haray ko ɗum ɗon woni zakka jawdi makko ndi. Wallahu a'lam. Jaaraama moƴƴi, yo Allah yoɓu on ko ɓuri e moƴƴude e njoddi, waɗana njoddi ndi Jannatul Firdaws al-Aala. Haray, assalamu aleykum. E ɓe maaketeeɓe ɗo, Balde, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yo, haray on jaaraama batte yewtere nden, yo Allah waɗu joddi aljanna. Haray ko moodi amin, yo mi lanndano mo ɗo, hiɓe waɗi, honno de innete, ɓe wallina e mbuuɗi chaque mois goɗɗo ƴetta. Jooni noon kanko ɓe, ko kanko ɓe wallinanta e o mois ɗo, o ƴetta mbuuɗi ɗin. Jooni noon haray ko ɓe fuɗɗiti, jooni noon fuɗɗitagol ngol ko kanko wonta premier on. Est-ce que ɗin ɗon mbuuɗi himo waawi ɗi ittande zakka, ɓay haray ko wonno ni goɗɗum ko ñamaande, ko mbuuɗi woɓɓe goo, himo waawi ɗi ittande zakka ka, haray ɗin ɗon zakka fawaaki ɗi? Goɗɗo, o walli hita lewru ɓe himo wallinde, jooni noon ɗi timmiti. Ka o henndini ɗo, si tawi haa hiɗi timmi, ko si ɗi timmiti hitaande o ittana ɗi zakka. Ka ɗi timmi ɗon. Ɓay haray himo marno mbuuɗi ka lewru ka woowi ittude zakka ɗum, ɗum ɗon yoni. Jooni noon si woni o henndoyke, si o henndoyke ɗiya, ko ka ɗiya woni ton, ko ton o wonɗi e wattude. Ko ɗum waɗi himo lanndo si woni Himo duwaa ɗi ittande zakka. Kaa si ɗi hettike, himo waawi hara o wattaali ɗi nder ton. So o ƴettii ɗi haa o gayni, o hawtindira e ɗii ɗi o jogii ɗaa, ɗi fof o ittana ɗi zakka nde wootere. Eey. Laawol kisal. Mi anndaa si faamike. Faamike, on jaaraama, yo Allah waɗu joddi Allah. Jaaraama. Amiin, amiin. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Naam, si ɓeya Hajja Bari en artii ɗo, naani har ligne maɓɓe. Ye jolla huttande ɓen ɗon, Oustaz aray hatten ɗo, so Allah jaɓi, naani. Inchallah. Inchallah. Naam, Hajja Bari. Miɗo yaafini de, naane har ɗum annike. Ok, ngal lanndal ɗon jooni mi faami ngal ɗon ka raɓɓindingol, jooni ko ngal ɗimmal ɗa kadi ko mi faalno lanndaade neeɓi non, Oustaz, ko ɓamnani ɗon woola fii mum ɗo mi annditi ko debbo goo non Afrique, hari ko docteur jo, hari ko sage-femme jo, o udditi clinique, hajjaajo non kadi. Donc, o waɗanayno yimɓe ɓen avortement ji. Ñannde goo kadi min waddi. Min golluduno seeɗa. Min waddi no minna mo, a minna ɗum, est-ce que no waɗa julɗo duwaaka waɗde ɗum? O inna wo ustaz o landike imamɓe ɓen, wo ɓen inni mo si heɓaali e lewru, o heɓaali, afwan, si heɓaali lebbi 3, wo haray na fusno, wo haray Allah jogortaama ɗum. Na hannde fala landaade ɗum, ko ɓamnani ɗo wola fii mum ɗo jooni mi anndi. Honno woni ñaawore ɗum ɗon kadi? Sellata, sellata ka itte. Reedu itteteendu ndun, no woodi deedi goo no ton hara itteteeɗi, hara karamokooɓe ɓen no jaɓi. Kono si goɗɗo ƴettii reedu, fii o ƴettii tun fattu, hara ko fattu nii jooni, sellata ka reedu ndun bonne fes. Sellata few, few, few. Kono jooni si tawii hara woɓɓe no lanndii ɗoo jooni, hara jiwun, tosokun, boobohun, kun duuɓi 11 maa 12, goɗɗo yanii e makkun, kun ƴettii reedu e nder muuɗum. Dokteerɓe ɓen ndaarii ɓe tawi oo ɗoo so o jibinoyii, o waaway luttugol e nder muuɗum. On non ɓay ko tosokun, ko doolaaɗo kadi, oo ɗoo reedu ndun haray hindu ittee, ɗoo hino sella. Maa ɗum goɗɗo o sowike, hara ko reedu, hay so tawii hara hinaa fattu, dewgal sunna e farilla. Dokteerɓe ɓen ɓe ndaari ɓe tawi reedu ndun, si neeneejo on o jibinoyii, no waawa wonde sabu ko neeneejo on lutti e nder muuɗum, ɗoo kay hino sella ka reedu ndun ittee. Si tawii hinaa sifa ɗii kaaji ɗoo, haray sellataa ka goɗɗo itta reedu, fii tun hersa kan innugol o ƴettiri fattu. Sellataa kadi ɓen dokteerɓe ɓen ka ɓe ittana ɗum non kadi reedu, si wonaa hara ko laamu ngun, maa hara ko ñaawoowo julɗo on yamiri ɓe hara yo ɓe ittu reedu ndun. Ɗum non waawataa sellugol. Ittugol ɗum non haray ko wonduɗum e bakkaatu moolanaaɗo ka Allah subhanahu wa ta'ala. Sellataa. Allah no inni, "La taqtulu awladakum." Wata on waru ɓiɓɓe mon ɓen dey. Warugol ngol non, que ça soit direct ou indirect, haray fow muɗum no harmi ka Lislaam. Wallahu a'lam. Mi nanaali ko sakkitii ɗoo kon. Mi inni jooni non ko honɗum on ɗon debbo haani waɗugol ko fii tuubugol ruttoo ka Allah subhanahu wa ta'ala, parce que o ittani jiwɓe bus heɓirayɓe nii nun e fattu, ɓe ara tun ɓe ittana, o ittana ɓe. Ko adii ɗon kon taw ko yo accitu golle ɗen taw, o ƴetta décision ferme, o fillotaako ɗum non. Ɗon woni go'o. Ɗiɗaɓun ɗum ko hikkii ɗon, o tuuba, o ruttoo ka Allah subhanahu wa ta'ala, o toro Allah yo Allah o yaafo mo, o hebbina waɗugol piiji moƴƴi tun, haray hannde kadi o sela ngal gollal ɗon few. Fii goɗɗo heɓiroyii nii fattu ari, wata o ittan ɗum ɗon on tigi few hannde kadi. Si wonaa hara ko mi wolinaani en kun jiwun tosokun, goɗɗo yana e makkun kun ƴetta reedu e nder muɗum, sellataa tun fii kulol, wata yimɓe ɓen anndu o ƴettii fattu. Sellataa few, yo tuubo o rutto, o toro Allah yo Allah yaafo mo, o hebbina waɗugol piiji moƴƴi. Oh, faaminike, on jaaraama, Allah subhanahu wa ta'ala waɗ njoddi aljanna. Amin. Naam, Oustaz, jooni haray en hattay ɗo, onon kadi footoy ɗon seeɗa. Vraiment haray min anndi tanji mon ɗin no fanɗi, si naa fini no ka cewɗi, kono fof e mum. Haray min weltike fota, haray Allah ko ɓuri moƴƴude, waɗana on njoddi ndin aljanna. Amin, amin, inchallah. Albarka boy. Jooni haray, inchallah, haray ko adii kon, mi weltanike jamaa on fof, mi weltanike laawol kisal, ka technicien ɓe, e ka direction wonɓe e dogde muɗum fof. En torike Allah, yo Allah waɗ barke e radio on, waɗa barke e karamokooɓe ɓen, e wonɓe heɗaade ɓen en fof. Inchallah, waɗana en fof hara joddi muɗum ko aljanna. Ɓe ɓe fayɓe mum jogaa, yo Allah jonnitu ɓe no yaawiri o newori, ya rabbal alamin. Nawnaare arnde nden kadi, yo Allah hisin en, hisina kala, yo Allah naɓu nde nawnaare kan nde waawataa lorrude julɗo e keefeero. Sonjaaji e anndeeji ko woni ka meɗen kon, yo Allah o ittan en lewru suumayee ndun kadi. Haray yo Allah on tawnu en ndu, o newnana en hoorugol, so en hoori kadi o jaɓana en kadi, o yaafo en. So tawnaare en kadi haray yo yaafo en so o ƴettita. Haray inchallahu miɗo mari waɗugol yewtere janngo ka laawol kisal Facebook ɗo, ko yowondiri e fii sabbordu suumayee ndun, ko honɗum moƴƴere woni e ñande 15 sabbordu suumayee. Moƴƴere mawnde hino e nder muɗum, inchallahu, si tawii e weetidi e wonkiiji, haray ko janngo ko nden yewtere ɗon woni ko on tigi waɗata, ɗum hawray ga, inchallahu, si tawii muuyowo muuyi, haray 15 heures on, heure de Paris ɗo, si Allah jaɓi, haray yewtere moƴƴere moolnaande no e nder muɗum, haray tori jama on fof heɗagol, nafitora ɗum ɗon, bi isnillahi taala. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Haray on jaaraama, yo Allah newnu tawna en e jam moƴƴere, inchallah. Haray yimɓe ɓen nani, ɓe habbi kadi, bi isnillah. Albarka moɗon buy, haray min salmini ɓe ngure nden fof ton. Haray ɓen janngo kadi, inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Naam, musidɓe julɓe tedduɓe, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Haray no nanirɗon noon, haray ko ɗo wonɗen hattude hannde kadi, inchallah. Haray weltanike Oustaz Abdallah Bruxelles e karamokooɓe men ɓen fof. E onon kadi accituɓe golleeji mon ɗin fof naati heɗitagol ɗo. Haray yo Allah subhanahu wa taala yoɓu en fof ko ɓuri moƴƴude ko aljanna on nde ɗaɓɓude. Yo Allah subhanahu wa taala okkor en aljanna on. O tabintina en ka diina meɗen, o okka en battane moƴƴo kadi, o danda e nde ɗo nawnaare, e arnde ɗo, o pottina nde kadi few, o naɓa nde ko nde lorrata hay e gooto. Amina ya rabbi. Yo Allah subhanahu wa taala on ɓuttinan en kadi kamen, danda en gere ton, danda en kadi nawnaare nden ɗuuɗude telen kamen ton haa telen Afrique on fof. Amina ya rabbi. E haray on fof ko on weltanaama, on du'anaama. Haray ɓe sakkitiiɓe waɗde ɗo *61, haray ɓe ɗo yo habbo haa yontere hannde, so tawi ko ɗum joyi yontere hannde jaɓi, haray ɓe wonde seehuɓe men goo kadi ga. Haray Allah subhanahu wa taala newnu tawna en. Haray kala naatuɓe kadi tawi yewtere nden fuɗɗaama, haray ɓe tigi no waawi yaade ka Facebook Laawol Kisal. Ɗo e balɗe ɗiɗi haray ɓe waɗi ɗuma honno, haray ɓe waɗi bayana on ton, haray kadi bayanaaji buyno ton, nde tawata haray nafooreeji no e muɗum muraadu moƴƴuru. E haray nani kadi Oustaz Abdallah ko holli kon janngo e 15 heures l'heure Paris on, haray ɓe mari waɗangol en ka Facebook Laawol Kisal, haray tora kadi visitoygol Facebook on kadi no anndirɗon noon, haray kadi karamokooɓe men tedduɓe kadi hino waɗude yewtereeji ton, haray nafoore no heɓaade e mum moƴƴa, e surtout fewndo ɗo kadi, fewndo ko suuma e ɓatti ɗo, fewndo ko tawata kadi fof no ka cuuɗi ɗo, e haray ɗum ɗon kadi ɓeyditay moƴƴa ko wona seeɗa, haray ko saɗi mon kadi ko tooli ka Laawol Kisal fii sonnaaɓe hisɓe kadi e ɓe hisɓe fof, haray Allah subhanahu wa taala hisin en fof, hawtindira en fof ka Jannatul Firdawsil Aala. Dandan en foppu meɗen nawnaare nden, wonɓe ɓe heɓaali ɓen, heɓuɓe nawnaare nden, yo Allah subhanahu wa taala kanko mari cella yo sellin ɓe fof maɓɓe. E kala kadi ɓe tawata Allah subhanahu wa taala on ƴettiti e nde ɗo nawnaare, yo Allah subhanahu wa taala on taw hara ko yaafeede maɓɓe, e ada ƴettiteede maɓɓe. E kadi kala kadi tawa ɗo hara e nde ɗo nawnaare wonay sabu makko, hara yo Allah subhanahu wa taala on yaafo o tigi si ƴettita mo kadi. E sabu na en fof ko aljanna on wonɗen ɗaɓɓude, yo taw kala mo Allah ƴettiti e ɗum ɗo, hara ko aljanna woni geɓal makko. Amina ya rabbi. Hara musidɓe julɓe tedduɓe, on weltanaama, on du'anaama, yo Allah weltano en fof. Hara men inni on fof, assalamu aleykum wa rahmatullahi. Yo Allah subhanahu wa taala on okku en waalugol e jam. Laawol Kisal ko laawol peewal e ɓantal.